ñaagima e Allah hokku men mi wadde korko jaɓaɗo ala i ko addi bone ana gani tuwati a waɗi couple ma mi holluma référent o anga mbara dawre Saydou yo ƴe Saydou diine Allah wona lito saka ɗon suwa Saydou korko rawane heɗe seeɗa korko rawane korɗen wona avril koye avril yimɓe koori ɓennuɗo korɗen wona avril hikka gonɗen wona mars koye mars korko wona ko hitande hiɗande wiide kam mata kanko kor so hoore ko jiɗɗa ana wawi hoto sakko o kay korko mo wiyete ko Allah yafu to jiwtene naata kule Allah no mbaɗoni ha cunon changé yimɓe goni e lewru kono ko fof no mbiyo bara kono on yakkondira ɗon ñakki fulla no mbaɗoni were kam e seeɗa ɗum ɗo gani suura ɓannugam machallah nde timmi to yettoɗo a partir ɗo fof Allahu la ilaha illa Allah ko woni ɗum heddino ko woni ala an kay joni kay heddi ko tottamo jagala afloda dow makko ɗum tan heddi a wiri astahfirullah mi woɗɗomi to ala ko woni hamadan puston kelle joni hay midi yonaymi pinirmi koye reedi dogoru pourquoi min mi aɗa dépasse min tottugol haalis hirade aɗa fijire mi aɗa defa gandanɗa hoorema posoɗen ñamminen ɗum mamma ayi ko wonno reedi fof yeehi est ce que min joni mbiɗa wawi continue ñalawma o ƴamde mbawi a fotinadde hol defɗi hiranaymi poolel mbiɗa poolel defi hirande heddi joni min ɓe tottuma haalisam aɗa fijiremi aɗa totta poolel yo def hirande aɗa andi poolel gandanɗa hoorema hay sa daari ɗum sa teya reedu ma dogal amin taroɗa kam mbaɗa fammin guila ngal miɗo min aɗa jiilo ko mi nani haala ma ɗon guila fuutoɓe mbiyaka kaɓo e hen amino toga kaɓen kaɓon ko jinneji taroɗa kam noon a faami aɗa reni ɗo gotan heɓat ma aɗa reni bana fuuti aɗa reni tufameji bisa fuyan ñamɗe wala sonaji ma fi haala e wattuma dépense aɗa yaha jeere awna mbiɗa hannde hoore isa mo waran tan kumtade wattake galle heɗa seeɗa mi haalam bon ay ko an e Saydou nane jaksori nayo sammuri nayo lacciri ha ko mbaɗan ɗon nder sala Saydou hannde dal ko mbaɗomo 6 passion lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj korka ko farillema ne waddima hota wondane gantuji mo naflu ganniyoɗa innamal a amalu biniyat